Min kam annda ko wuttulo ɓe ndewni ɗum ne, ko ƴi'al kecce ɓe ittiri ɗum. Reendu Tafa? Wallahi kay Tafa. Ɓiɗɗo o? Ɗum ne ko worde woɗeeri. Ponkol boɗeejo mo ngannduɗaa ñiiƴi penke daɓɓe daneejo wana mu ala. Ala kay. So wuuriino. Hi, tawno ene gaari pasrooji muɗum. Allahu akbar. La ilaha, hay hunde ɓuri fof garaw. Tafi ɗum tan men. Men buɗɗe to mbonoya. Buɗɗe to mbonoya. Min njiili jaalaw maalaw, min annda won ma keeɗo ɗum mañ. Tan ɓiɗɗo yaari ni. Min udditi kappoot, min njuurni feeri, min njuuyni panuuji, huunde wonnoonde toon, hilbita bagage, min omnditi beñwareeje nde kamba yi. Ɓiɗɗo yahi. Min. Hono nganndirɗaa Tafa? Min yaha ɓoy tan njuuynim taw min ɗawni, mbiimi an kam mbaɗa ka ɗawnooɗo. Min ti tawi ɓiɗɗo yahi. A yimɓe ɓe. Aɗa nawɗo ɓe ɗen woppa poos. Ala, woppata poos. Ni ɓiima yahani? Ni taw. Si wuuriino e keɓenɗa ɗum janngi. Hi, so wuuriino kam neɗɗo nawa ɗum école Alqur'aana walla Pulaar walla neɗɗo nawa ɗum hay tawi ko, i, neɗɗo kam aɗa anndi wata no waɗa. Ha fina ka, hay so créole kam ma won ko waɗa. Si wuuriino? Ha, la ilaha illallah. Min gele ñam. Haɗa anndi borno. Ala. Borno annda ɗum ko jaggata ko galle. Gele nde mi ɗatnaaki ɓernam ko nde helnde. Ala kay. Sallaf. Ɓiɗɗo yahi tan.